Ɗum noon, docteur, mi dartina ɗo, nde wonnoo en njogii caɗeele to bannge weeyo e to bannge connexion, ko ɗum waɗi geɗe ɗe ɗo ɓe jiiɓaani no feewi. Ko jooni mataw connexion o ɗeɓi rewde laawol seeɗa. Mi rokkin ma konngol, njuurnitoɗaa ko kaalmi ko, so tawii won naamnde ngoni heen walla won naamnde ɗe njogiɗaa, mbaawen jokkude. Kadi mboɗo ñaagoo yaafuya onon Kaliñooranaaɓe, mboɗo ñaagoo on yaafuya. Kono yimɓe ɓe korsinmi, ɓe teddinmi, sabu mi wonii Bulli. Mi woni toon lebbi 9 mboɗo janngina. Mboɗo anndi Kaliñoora no feewi, mboɗo anndi Salka no feewi, mboɗo anndi Ndey Seli Feli no feewi, mboɗo anndi Wuliyansi. Mboɗo ñaagoo on yaafuya sabu waɗnooɗo e meɗen yaakaare. Ma yewtere nde rew no foti rewirde ndaani, e humpito dañee heen, gannde dañee heen. E mataw noon heewi ko neɗɗo yiɗi tawa dañaani, wonaa ko njiɗɗaa fof dañaa, ko ko dañɗaa ko ɓamata. Ɗum noon, e haa yeeso ko laawol. So ngol ɗo kadi wonno wayi, yo Allah rokku en sahaa goɗɗo ɓurɗo wonde, ɓurɗo yamɗude, tawa mboɗo waawi waɗande on ko njiɗɗon ko. Nde tawnoo, sinno ko sago taw ko e digal ngal njeyaami, min nene, so tawii fiyete mboɗo fiya, so tawii yeewtere mboɗo yeewta, so tawii naamndete min ne mboɗo naamndoo. Mi ruttii noon teddungal e oɗo suka biyeteeɗo Kan Ismaila. Mi salminiima no feewi, mi juuriima mo, kadi mi yettii mo, mi manii mo, kadi mboɗo wiya kadi Kaliñooranaaɓe, so lekki kaŋŋe fuɗii hakkunde galle yo reno mum keew, tawnoo cate ɗe coppaama, keewaani wedde. Seydi Kan, mi ruttoo seeɗa e wonde naamnde e laɓɓitinde. Hannde oɗo njaarten ɗo, alaa taw ko feeñi, ko bayyinaa, ko laaɓti, ko faate e lulɗe tippudiniiɗe e jaŋde. Diiwaan fof waɗii e ko fotnoo waɗde. Heddii wasiyaaji keewɗi naattii heen wonde yo ɗemɗe neeniiɗe ɗe, ɗemɗe ngenndiije keddiiɗe ɗe njanngaaka ɗe, yo njanngine coɗe heen, sabu ko ɓenni ko yeru laaɓtuɗo yiyaama e duɗal ɗemɗe ngenndiije. Eyyo, ko geɗel ɗimmel ngel ngam wottidinde jaŋde nde, woni jaŋde nde gooto fof daña heen, yiytoo heen, waasa ɗaweede heen, ko gooto fof janngat ɗemngal mum. Sagataaɓe nayo worɓe leldiiɓe reedu wooturu jiiduɓe yumma baaba so potaani e ndonu, e ko haana waɗi. Sagataaɓe ɓe ko Pullo, Sooninke, e Jolfo e Aarabe. So tawii a ittii ɓii Pullo, a nawi ɗum e jannginoowo Arab walla Sooninke, a nawi ɗum jannginoowo Arab walla Jolfo, a waddi ɗum e ɓii Capaato, mbele eɓe pota e hattanuuji walla ɓe ndokkaama kamɓe fof, gooto fof geɗal mum haa timmi. Walla a ittii ɓii Capaato o e ɓii Jolfo o e ɓii Sooninke o, a nawi ɗum to jannginoowo Pullo, tawi jannginte ko Pulaar, mbele kamɓe poti fodde heen? Ngam noon fonndude ɗum, ene moƴƴi gooto fof jannga ɗemngal muɗum. Riiwtaani noon so tawii ndaɗɗudi ndi waɗaama, sabu en njiyii yeru muɗum e duɗal ɗemɗe ngenndiije. So janngii ɗemngal mum neeniwal haa huɓindiima, kala ko fawi heen yahat dow, ko lennge wonata. Ko wonaa ɗum ko, ɗo hannde so tawii ɓe mbii duɗal ɗemɗe ngenndiije addu humpito ma ɗo haa université, haa jaaɓi haaɗtirde, ɗemɗe ɗe ngona ko jannginirɗe, ngona jeewtirɗe, ngona ɗemɗe golle. Ko ɗum woni ko njiɗɗen. Yo ɗemɗe men ɗe, yo ɗe ngon ɗemɗe jannginirɗe, ɗemɗe jeewtirɗe, ɗemɗe gollorɗe. So mi ruttiima caggal seeɗa, e waktu nde ɓe njanngata nde, kala ko cukalel janngannoo e Farayse, tuggude hiisa, haa ganndal nokku, ganndal leydi, daartol, ko waawi wonde fof, ko waawnoo janngude Farayse, nana e Pulaar. Deftere nde o janngirta hiisa nde, ko ndeen almuudo janngoowo Pulaar walla Sooninke walla Wolof, ko ndeen jogii. Heddi ɗum ga haalaa ko e ɗemngal mum neeniwal, to waɗaa ko e Farayse. Ɗum en njii ɗum, en njogii humpito muɗum, enen nganndi ɗum. Ndeke noon, so tawii no mbaɗino kawgel, almuudo fof janngannooɗo ɗemngal neeniwal to bannge hiisa, kawgel to waɗetenoo to, ɗum sikke alaa ko 50 e dow 50. Ɗum ko huunde jaribaande, anndaande. E so tawii ko konngol cakkitingol, jiiɗo dogi, Nannga dogi e ɓocciti dogi, mboɗo sikki tan ko ɓocciti dogi ɓuri laaɓeede. Duuɓi 24 walla 5 en ngoni e duɗe jariborɗe. Eɗen nganndi njaru ɗemngal neeniwal. Kala cukalel joginongel, janngunongel ɗemngal mum neeniwal ɓuri jogaade hattan. Sabu wonɗo duɗe pusi dañaani joofneede, sukaaɓe mum mbeddita e système éducatif, a faami, goodaaɗo o, kono kamɓe tan ngardoto, kamɓe tan ngardoto. Ɗum rokki en yeruuji. Haa ngannduɗaa leyɗeele catiiɗe ko wayno Mali ari watti tiimtaade ɗo e nder Mauritanie. Ɗum ko huunde anndande kadi ko kaalanmi ko, ko dow dingiral ngal ngonnoomi. E ko mbiyanmi tan, Ko mbiyanmi tan, kadi Ñooronaaɓe e denndaangal Fulɓe e Sooninkooɓe, Jolfuɓe e Safalɓe, woto ɓe njogo kulhuli, yo ɓe ndaran ɗemɗe maɓɓe haa tiiɗa. So ɓe ndaraniima ɗemɗe maɓɓe, goo ɓe ɓamtat leñol ngol, ɓe nguurna pinal ngal, ɓe ndokka sukaaɓe ɓe janngo kuccam anndude hol koye mum, hol kañumen. Nde tawnoo so neɗɗo waawaa, so neɗɗo anndaa hoore mum, anndaa iwdi mum, anndaa ɗemngal mum, reenaani pinal mum, ɗo ko lekki alaa ɗe ɗini. Woto ɓe njogo kulhuli sabu yeruuji muɗum ne laaɓti. UNESCO teskiima ɗum. E kañum bayyini ni, hay ko haaletee ɗo ko, ko UNESCO woni caggal muɗum wonde yo gooto fof rokke geɗal muɗum to bannge pinal, to bannge ɗemngal haa timma. Ɗum noon, wullaango jamma ɗaltaako gooto, so ɗaldaama gooto waawi jibinde baasal. Gooto fof yo daro bannge muɗum, yo tinno e bannge muɗum, tinno e ɓesngu muɗum. Njannginen ɓesnguuji ɗi, ko ari ko, nannen ɗumen heen, njannga, sabu yiyaama duɗal Magaama ngal, en mbiyno ko kanngal gootal janngi arab. Ƴeew maire Magaama o, Caam, o haali e lulnde Kahayɗi. O wi, "Min de njanngumi duɗal am leslesal ko Pulaar. Nde ngarmi a duɗo rogere hakkundeere, mbattumi ko arab. Kono ko heen kemmi bac, mbaɗomi université, mbaɗomi anglais." Ayi, alaa fof ɗo tardi, alaa fof ɗo meeɗi heen dey dartineede hay gootol. O alaa ɗo meeɗi ruttineede. Kala ko ari, omo waawi rondaade. Ɗum ko yeruuji laaɓtuɗi. Ɗum noon addata hulde ko sikkude wonde janngo muɗum ene jogii niɓɓere yeeso muɗum walla gasɗe yeeso mum. Kono so a anndi wonde laawol fittaama haa gasi, alaa ko woni heen, ko karawal walla ko godrong meho, no njiɗɗa fof a dogirat. Ɗum noon ko tiinnaare. So mi ruttiima e Kali Ñooro e ɓesngu Suleymaani Kan e Mamadou Hadiya Kan to bannge wasiya, mbasiytoomi geɗe tati. Tinnoɗe ndente, tinnoɗe njannge, tinnoɗe ngolloɗe. Sen ndenti, kuleɗen, kerseɗen, ngittinen fodde nde kaanɗen e kala nokku nde mbaawɗen wonde. Sen ndenti, keewen doole, njooɗen. So tawii en njanngi, ceeren humambinnaagal, ceeren majjere. Sen njanngini ɓiɓɓe men, laamu en janngo jam, so njii ellaaji men ngitta. Sen njanngaani, en njanngat, en ceerta humambinnaagal, en ceerta majjere. Tati o ko ngolloɗen, sen ngolliima ko ndeen mbaaweten ane ndey rimɗude. Kala mo yowi, kala mo gollaaki yo wittu. Kala jowitiiɗo wonata ko qiimaajo. Ndimaagu neɗɗo ko golle e balle. Leñol, diiwaan walla wuro, so alaa sagataaɓe yarlitiiɓe, alaa alɗuɓe wakkiliiɓe, alaa annduɓe sirŋiniiɓe, ngol maayata walla ɓeen ɗoon maayata ko yowitiiɓe. Ɗum noon yo Allah wallu en. Ɗum saabi may naamnde mum ko onon hannde kirndaniiɓe.